Assalamu alaikum bandiraɓe gendiyankoɓe yeɓiyankoɓe hettiyankoɓe yaw Pindi TV bisimilla mon e robindu jayndeli mon dañde weltare no subaka foof huccidde e moɗon e tottude mon kala ko ganduɗa ina woni journaux ji ɗi walla mbiyen jayndeli ɗi oɗon gondi hen e bani mon debbo sehil mon Aissata Ndiaye ne wonde banum gorko Amadou Moussa Amadou bisimilla ma bani mba Aissata Ndiaye jam wale mon yeɓiyankoɓe a yaw Pindi TV wonɓe nder leydi Sénégal ha e caggal leydi kala e kuuɓal on calminama e inde on manama e jettode on bismama e robindo jayndeji Aissata hande noon jayndeji leydi Sénégal ko tobɓe ɗiɗi ɓuuri hen mantinade toɓɓere goo ɗum ɗon koto banggue juugol laaɗe teskade ɗo e nder leydi ndi toɓɓere ɗiɗi ɗum ɗon ko banggue haala ko ganduɗa ka Ahmed Khalifa Niass haalino ɗo henna ko fate banggue khilafa to banggue tarikh tijaniya noon tigui dillini galleji kewɗi ɗum noon Amadou en puɗɗortay Le Quotidien jayde quotidien le quotidien ene wayno no mbirɗon ni ari koko yewti ko e juugol laaɗe ɗiɗi e nder tan balɗe ɗiɗi ɗo e leydi men Sénégal lana gadi ka ko toon to Île Madeleine ha yoɓi fodde pittali nayyi hanki noon kadi ko laaɗe ɗiɗi teska ina juwi toon to Joal holitama noon wonde mbiyen toon to Joal tigui holitama wonde ko laaɗe ɗiɗi majji tawi noon yimɓe nayo tigui jiyaka ha ɗo kalaten ɗum saabi noon jayde wi oɗo saaha kay ko bempeƴƴe e ne wayno ko bempeƴƴe pittali woni kay e teskede ɗo e leydi men Sénégal nayo woni ko canki ɗo e Dakar ɗum ɗon tengtinama tawi noon ko nayo kadi ina majji toon to Joal e wiide jayne nde o saaha noon enquête woni loskoto banggue administrative woni tan ko uddita ko fate banggue on ɗon fannu e nder hen noon mawɗo leydi ndi Macky Sall e rima ɓiɓɓe leydi Sénégal nde kormoto kala ko fate banggue ko witte norme sécuritaire Vox Populi koye on ɗon fannu arti kono hokki konngudi koɓe ganduɗa ɓe keɓino tigui dadde e yo layru laana toon to Île Madeleine ɓen ɗon noon koliti wonde kay gaddi hen jiyande mumen holitama wonde biteɗo Matar kañum adi hen sudde kongude holiti laana ka ganduɗa ka fonno nawde ko yimɓe nogas e on tuma waɗa e muɗum fodde capanɗe nayo bani adama ɓe dutti kadi ɓe mbiya muñen tan walla mbiyen ene wayno Allah ko moƴƴo ma en jettoyo e goto fongo e wiide on ɗon kona ɗum ko e ɓen ɗon sankiɓe ne tawe hen hono baɗum maître Sidiki Kaba tawi kay ko ponnoɗo tigui on ɗon suka ponnoɗo yaade toon to leydi France goɗɗo cankiɗum ina wayno ko liggotoɗo e Air France kamɓe kala eɓe ponno tigui yaade toon to leydi France enquête koye on ɗon fannu arti juugol laana ka ganduɗa ka yuwi toon to Île Serpane jayde no wi ina wayno ko daram manam ko accident walla mbiyen ko yo layru kay fonnude joni o rentede saabu météo woni tan joguiɓe kala ko fate banggue weeyo leydi Sénégal ndentanino hendu hewndu doole no fewi ma are on ɗon saaha ko noonne kadi eko fate banggue ndenka ko wiyete ko hono ɓurtugol kanɗon laana woni surcharge woni ko teskay ɗum ɗon foof noon so tawi rentanoma ina gasa hono ɗum ɗon yo layru wasa latade e toon e gonɗon maayo hango las quotidien kañum ene wayno wi ko gulali walla mbiyen ko caɗele mawɗe e mette wodani kay ɓesguji e ɓen ɗon famille ɓe loriɓe on ɗon fannu ɗum ɗon noon ko caggal tan nde kanɗon laana yooli toon to Île Madeleine holitama noon wonde ko moni kala tan e ɓen ɗon ɓe ganduɗa ɓe ko keɓino tigui pittali mumen keɓino dandere hen gaddi hen jiyanɗe mumen tawi noon addi jurum kam e ɓerɗe kecciɗɗe e nder ɓesguji ɓen ɗon hawruɓe e ladial jayde tribune kañum ne arti koye on ɗon fannu e limore tigui ene wayno jayde wi ko jeegomo kawre e ladial tawi kamɓe kala ko ɓiɓɓe Sénégal naaɓe ene hen noon no mbiɗen ni hono biteɗo joni o hono Yayi Kaba tawi noon ko baɗiraɗo e maître Sidiki Kaba ko noonne kadi e liggotoɗo e Air France woni to fate banggue laana ndiwowa kanɗon ɗum ɗon noon jayde wi e nde limore noon so tongama ɓe tolnima e jeegomo kamɓe kala ko ɓiɓɓe Sénégal naaɓe Walf Quotidien Aissata koko wayli sawru mbaggu ari ko kalden nane e gardigu tigui hono yewtere nde jayde wi ene wayno koko gudɗi ganduɗa ɗi suuti ɗum biteɗo Ahmed Khalifa Niass fewde kay ko yewti ko e khilafa woni ittude khilafa o e juuɗe ɓe ganduɗa ɓe ko tiwa wonna o ɗum toon to Madina Gounass e juuɗe khalifa tedduɗo hono ceerno Ahmad Tidiane Ba ɗum ɗon noon jayde wi ko Madina Gounass e hoore muɗum joni o ene wayno ɗurnima walla ni watti lawol e omo
ganduɗa o ko Ahmed Khalifa Niass e nder henni ene tawno o mo ganduɗa ko Macky Sall mawɗo leydi ndi sahade yana toon jillo hanki gam yesnoyde duwuji kamne hoore muɗum holliti ina mooli Allah kañum ko hoore leydi joni ɗo ko moni kala fotani wiide walla mbiyen ala bawɗo tigui ene wayno wannudemo wiide ina itta khilafa ɗo ina no ɗum to saabu foof ko gotum e wiide mawɗo leydi ndi Le Soleil ko hen tigi arti ko yewti on ɗon fannu nde haalata koye konngudi erago ɓe ganduɗa ɓe ko toon to Madina Gounass Diande noon wi ene wayno tan kamɓe ɓen ɗon Madina Gounass naaɓe yantude président Macky Sall ɓe eri kay joni joni o ko nanggodiral diineji leydi men Sénégal ko wiyete hono ko fate banggue tigui woni moɓodiral ko noon kadi nanggodiral battodiral hakkille hono no l'islam wiri to banggue julɓe moni kala ko musidɗo kono kay wona konngudi ɗi ganduɗa ɗi ina gadda caɗele e kala saha ina teske koye nder hen noon konngudi mawɗo leydi ndi ina e nder jayde witende Le Soleil jayde gendire nde o wi ko hay goto tan wawa tigui nanudemo e ko ganduɗa ko woni konngudi e jiiɓoje leydi Sénégal jayde Dakar Times kañum haalata koye mo ganduɗa ko Amadou Ba jagorɗo leydi Sénégal naaɓe el jagorɗo hono Sénégal naaɓe kalfinaɗo ko fate banggue Sénégal naaɓe ɓurɓe caggal leydi kam e jokkodiri hollitama mo ya walla omo toon to Rabat wuro lamorgol leydi Maroc ɗum noon je onon sababu gonɗon jillu ko caggal kay ha joni caɗele kewɗe teskade toon tawi ina arana Sénégal naaɓe ina mbare hen sahaji ni piye caɗele walla mbiyen hono bagasuji mumen ina kepte saabi noon kanko Amadou Ba o waɗi jillu gam yiyodirde e ardiɓe laamu leydi Maroc beele eɓe degla walla mbiyen eɓe moƴƴina hono ko fate banggue ɗe caɗele teskaɗe kala e saaha e nder toon to caggal leydi tawi ina mema ɓiɓɓe leydi Sénégal naaɓe jayde coftal ɓalli walla mbiyen stade ko ɗon guddirten Aissata haysin tawi a wona hono footballeur walla sportif e mbadi kofdinni mbeɗa andi kam hanki walla hande ma huccit e écran ma télévisé sababu o ene wayno ko Sénégal naaɓe kewendi mum ene tawe e nder Ligue européenne des champions ko hanki fuɗɗi on ɗon saison 2019-2020 ene wayno siwito woni ko hande jokkata ko yewti ko e potiri mawɗo noon ene teska hen ne wayno Paris Saint-Germain mo Idrissa Gana Gueye kam kay bismoto Real Madrid mbo Zinedine Zidane Atlético Madrid kam hiwodirta koye Juventus mbo Cristiano Ronaldo jayde noon holliti wonde ina wayno ko chokuji ɗiɗɗi ganduɗa ɗi kay ko chokuji ganduɗa ɗi ko laaɗe mawɗe walla mbiyen ko boroɗe mawɗe jogori fottude e nder hen ko hanki on ɗon première journée fuɗɗi on ɗon Ligue des Champions Liverpool kañum tan yani e yesso Naples mbo Kalidou Koulibaly loggi ɗiɗi e ndiga Aissata duuɓi nogas e joyyi ko champion en titre to banggue Ligue des Champions meeɗani feede e match muɗum gaddiɗo eyi wadde hanki kam hawnima mataw ko koɓe tawoy ko noon kadi défense o machallah Kalidou Koulibaly effectivement Kalidou Koulibaly hanki kam ɓenen ɗo dañi ko toñiri no fewi Sadio Mané surtout o rentinomo kadi avant match effectivement wadde ko ɗon roɓɓindu jayndeli meɗen haɗata garene gueɗe rendo noon ha Amadou mataw tan en jokkat ko puɗɗiɗen hanki ko saabu hanki eɗen kalano e laana ganduɗa yuwi ha yimɓe dayo masi hen pittali mumen mataw ni ɓeydima ɗum noon ina jeeya kadi hanki kadi toon to Joal Fadiouth to laaɗe ɗiɗi ganduɗa yete ko laaɗe awoɓe kadi kañumen kadi juwi ha wonnoɓe hen ɓene jiitaka ha joni ne wawi wiide mbasi pittali mumen walla anda konoɗal ɓe jiitaka taw ha ɓen nelda e rango ni mo ganduɗa woni mawɗo leydi ndi gam noɓe ballitira ha ɓeɗo jiite mbawa fawede juude koriji mumen Amadou laaɗe nani jiwa maayo ngo wuli ko caɗele Aissata haalo pulaar mbi ko majji ɓuuri ko maayi kono noon yataw ko majjuno ko yitama wallahi mi sikki ko pulaar laaɓɗo ceera majjere ndiyam ko tolni e ɗiɗo temps uji walla e oɗo saaha ko hunde ganduɗa en hulɓini ko wona ɗum ko Aissata garten koye erango mawɗo leydi ndi wiide wondi o yimɓeɓe kormo ko fate banggue ndenka so tawi ko ndiyam eɗen gandi ala to nangtete e kala e sa so tawi laana yuwi ko caɗele donc moƴƴi ɓaade ko wiyete hono comci ɗi ganduɗa ɗi ko ɓorneteri gam sofde yimɓeɓe e saaha so tawi laana ka yuwi ko noon ko ari ɗum foof Aissata ko wadde respecté ko ganduɗa ko woni ko hono ko rentinte ko goho so tawi météo wimon hande ene heewi ndiyam ko tolni e 15 et quelque ha 20 to banggue kilométre heure ko fate banggue hendu heƴani e laana ɗum woni ko jibinta ben peƴƴi e on saaha laana ne wawi hippade koko wawi wonde foof moƴƴi ko rente d' abord ɗum ɗon woni ko ɗum woni rentande ɗiɗi ko wadde gilet on ɗon mo ganduɗa en yamira tati
ko ustude woni wadde manam fondude ko lanaka sohli ko woni ko lanaka hattani ko woni lawol donc non enen non no mbinomi nyande en Sénégal naɓe ne tiiɗi koye surtout mbiɗa sikkuno ko fate banggue naufrage Lodiola woni bateau Lodiola nogase jeegom lewru septembre 2002 ene fonno hokkude Sénégal naɓe windande woni ko witte ha joni yeru mbawa ha joni tugnade hen kono ha joni ɗum ɗon Aissata kala e saaha to banggue otoji kala e saaha to banggue laaɗe kala e saaha e gueɗe mbaɗe noon ha joni Sénégal naɓe pinani ha joni Sénégal naɓe ndentaki naufrage Lodiola non tigi Amadou haɗan ɗon tan a yahate tali aɗa waɗa voyage jiya Amadou bus mo ganda wirtotoma ko woni dow e bagasuji ko ine lerma oɗo tonnage ɓurti bus o te rewata koye dow tali ine wirto ɓe ganduɗa yete ko yimɓe lawol ɓe ganda jogui sécurité ji foof aɗa namdo ane hakkille ma holto ɗum ɗo rewi ha ɓenni yaha daña danger yana ko walla ko way noon yimɓe mbasa hen pittali mumen ina wayno pittali Amadou ina ɗeesi ñakkinede seeɗa orma ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ñande foof ko mayata ko ne wayno leydi kono elle yimɓeɓe ƴettata hen yeeru ha mbawa andude ɗo min poti darade walla to min poti darade aɗa andi ko wiyete permis à point par exemple so wiyama permis o so neɗɗo waɗi accident kono so chauffeur waɗi accident maayi holi point mo ustantá ɗum wadde yimɓeɓe poti ko neede koye mumen d' abord ƴeewa ko mbatta ko saabu so laana foti dañde yimɓe nogas mbaɗama yimɓe capannayo firti ko doublama merci doublama est ce que capannayo tan wonno hen walla est ce que wona yimɓe sappo e joyo ni fonno wonde hen aɗan ɗum ɗon fof ne hawni seeɗa Amadou tigui ko noon tan no mbiɗani Aissata fawrude hen seeɗa tan woni ko fati banggue ngol ɗo doublugol hunde ko ganduɗa ko ene fonno hattande yimɓe nogas onon on pawti hen nogas woɓɓe ko yidde nanɗon reedude nanɗon wasde kadi hulde e hormade ko jolni ko ni hen Aissata te ɗum adduno tampere batoro Joola bandiraɓe ɗo roɓindu jayndeli moɗon haɗata ko tottude won tan adi janggo so Allahu lamɗo jaaɓi ko Ndeye Fatou Massaly henno e banggal caméra o ha lawol gongol so Allahu lamɗo jaaɓi